tedduɓe yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe RFI Fulfulde daɗi duniyaru on calminama. Taskaram men Coftal-ɓalli men e oɗo alet mbo pewɗen sikki ala min jewte toɓɓe jonɗi no wowirni e kala yontere. Min gaddini on rogere hefere e yewtere men ɗo ha kan pijiteɗo to Maroc e ndeɗo hitande jaggi hitande arore nde fuɗɗuto. Yontere kala mamin gaddan on diɗɗal gotal eteɗen firdigal pacciren ngal. Eɗen gandi groupe A o woni toon ko Maroc, wondude e Comore, badda hen leydi Mali, kame leydi Zambie. Ɗiɗo kippuji eɗen gandi ko kanji ittuto uddidigewu o. Men kaal e majji hen kippu fo holko jogui e holko ala, holko wawi e holko hani fadede e muɗum jiwtiden e hoɓɓe men ɓe. Ko wona ɗum ko tedduɓe men kaal ko yowti e ɗiɗo pijirloji Dakar en jeu. Eɗen gandi ina jeeya e ko heblante woni pijirloji olympique baɗoji. Ɗum noon eɗen gandi ko tuggi 4 ha 9 nduɗo lewru 11 ndu gonɗen. So ɗum ɓenni tedduɓe men kaal e mondial U17 piren pacciren ɗiɗo kippuji nde haralde ɓe duuɓi 17 fayles ko soomi e nder majji ko tedduɓe. Oɗon mbawi rewdade no wowirni yewtere men nde e médiaji meɗen rendo guila WhatsApp ha e Facebook e dennangal loye meɗen. Wote jejjite ɗum waɗata ko ɗo e haalirde men RFI Fulfulde. On jarama.